assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windana men hande noon ko arda ittandema alkule ɗe ngala e fatiha ɗe keddoɗa tan gonɗo e fatiha ɗe hay mi winomo itten ngal ɗo henna ngal gusten seeɗa ha famɗa eyyi ɗo gusten ɗo ayi guisten ɗo ay ɗum ɗo ay nde har feere ala e fatiha ay nde ɗo har feere ala e fatiha ay guittima har feere nde ɗo ala e fatiha ay en guitti ay alaɓe ceɗay wona nde ɗo har feere ala e fatiha ay en guitti wona yide en guitti nde har feere ala e nder fatiha ay en guitti ɗum wona ayde en guittiɗe har feere nde ɗo ala e fatiha ay en guittiɗe wona har feere nde ɗo ala e fatiha en guittide ay en guittiɗe ko heddine foti garen kuɗol garen boɗowol deke nana paami ko ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi guitta e nder hen ay ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi guitta e nder hen holɗum mbaɗani ay mbaɗani ayde mbaɗani ay mbaɗani wonayi mbaɗani ayde ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ngala e fatiha joni noon ko ɗeɗo karfe kedidoɗe ko ɗe goni e fatiha joni sa ari mbiya ko allif woni toon e ba jorɗo nane nder fatiha del ene fatiha ha mawɗo ene nder fatiha wow ene fatiha ay ha tongu piccuɗo walla ha tongu ha cewɗo ene fatiha ay ɗa koyngal ene fatiha ay ayde yanara nan toon no wiye jubriya ay nan toon fatiha keef nan toon laam ene fatiha nani woni laamara mimrak ene fatiha ene nayi nunrak juburna ene fatiha nani sooridu ene fatiha nani ayna baɗi piccuɗo ayna dariɗo ene fatiha ene nayi daridu ene fatiha ay gafara gaf toɓɓuɗo ene fatiha ay ara ene fatiha ay siñiije walla sinara gotum ene fatiha juburta ta jor ene fatiha nani radel ene fatiha nani rena baaliɗo rendariɗo ene fatiha ɗeɗo karfe sa limiɗe koɗe nogas e goo har feere koɗe nogas e goo har feere ɗe ganduɗa ene moftanima e nder fatiha gasi ɗo so ɗiggi tan so fatiha ene winde andu yawat ɗeɗo no jeeɗi noon oɗo fa toɓɓuɗo mbaɗa ni yenne oɗo fa toɓɓuɗo o ala e fatiha oɗo jeya tongu o ala e fatiha oɗo sintoyɗo ɓayani oɗo fa toɓɓuɗo ala e fatiha
oɗo jatongu piccuɗo ala e fatiha, oɗo shintoyɗo ala e fatiha, oɗo tajorɗo hunendu ala e fatiha, oɗo rakoyngal ala e fatiha, oɗo khatungu ala e fatiha, oɗo zeyyin ala e fatiha. woni karfeje jeeɗiɗi ɗe ngannduɗa ɗe ngala e nder fatihi. gasi ari ardi ɗo tan tongata hoorema wona jangde ma tongima, a tongitima e majjere, a tongima e andude. a faami, a tongitima e majjere, a tongima e andude laawol fokkide janngoyde. hanka noon mbawen dañ janga noon arde e jangde inchallahu taala. hanka ɗo so ɗigguel kadi payen jangde hanka en gandi limto ngara noon kollen no ɗe nattirtinirte e nder jangde he. on paami ɗon? yo Allah hokku en nande e famde, yo hokku en nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama salam. noon jiɗɗo janngoyde bisimilla ma aɗa janngoyen wadde 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettodema min kalma sarɗeji ɗi melima naata jaranma golla jangga a wawa jokka haaju ma kada jarnanima jokku haaju ma ganda jarnanima jokku haaju ma tan wassalam.